weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to Sinthiane Diakiri to Houdallaye to Ɗalhaya to Mafondu to Lodiolo to Lobbudu Barogala to Djingue Jeeri to Awoyna to Teccan ko on takkusan juula ha to dudal ceerno to duɗa ko on takkusan juula ha to dudal ceerno Hadi Oumar Sy to Jowol ko on takkusan kadi juula ha to dudal ceerno Mouhtara Mamadou Cissé Sy to Kayayɗi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ma en kaali uddidagol pont biteɗo pont Madrid laamu ngu no inni ɗum ko pont de l'amitié to leydi Sénégal ko to leydi Sénégal ko wuyɓe jani e ɓen tawi ko yeyannoɓe noide kasu e nder falde Casamance ɓe jaadi ko famde foof fodde 49 millions tawi ko haalis franc CFA ha joni to leydi Sénégal Ousmane Sonko hoore jagorɗo e leydi ndi tijjam e ñalawma hande o to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso to leydi Mali ko campagne ko fate heblandade kay ndungu gam falade yo layru e nder Bamako lamorgo leydi ndi haalis kewɗo laamu ngu yaltini to leydi Tchad ma en kaalen nanggugol succès Masara kañum meeɗino wonde hoore jagorɗe leydi ndi ko gardiɗo landa dawrugol tawi ko landa lunda to leydi Guinée ma en kaalen nanggugol secrétaire permanent landa wiyete ka RAPG ko landa ka Alpha Condé men ɗo wonde hoore leydi ndi ardino to leydi Gabon Ali Bongo e joom suudu mum e ɓiyum kala tawatanoɓe e kaso ɓe goppitama e oɗo saaha joni eɓe poofa kenal lakkitare toon to Luanda e nder Angola kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to leydi Russie to leydi Turquie bisimilla moon e kirki hotodirte joni piren pacciren feere fendi fedande onon taweteɓe e diaspora caɗele mon gasi ha laaɓi ha wi ceer gayni caɗele mon ko diaspora solution ari e dow mon ngam wallude mon haajuji moɗon kala ha mbawa humtade an taweteɗo caggal leydi Sénégal jiɗɗa arde ko nder leydi ndi so tawi a jokkodiri e diaspora solution ma haajuma humta joni so tawi jiɗɗa ko addoyede toon to Bawol laaɗi diwaje ngal Blaise Diagne walla ni jiɗɗa ko nawede toon walla jiɗɗa ko ɗoftede gila e nokkuji pewneteɗi kayitaji hay ƴeewoyde leyɗele pereŋaji walla jeere e nokkuji ɗi kala hen ko jiɗɗa wonande diaspora solution ene fiɓi ɗoftudema ha mbiya alhamdulillah. Diaspora solution ene walluma ha darna entreprise maɗa an jiɗɗo gollade e nder leydi ndi Sénégal. Diaspora solution ari tan ko newnande mon onon taweteɓe caggal leydi ha mbawon dejje jame kisal e hoolare e nder ngenni ndi leydi Sénégal. Diaspora solution sa yiɗi jokkodirde mabɓe noon mbatta ko 00 221 77 221 47 51. Diaspora solution en jogui situji mum nana windi ɗon so tawi on jii ma on mbaw humtodirde haaju mon e diaspora solution fulɓe mbi feere fendi fedande diaspora solution addani mon peeje moƴƴe jokkodire hen kumtan haajuji mon. salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadindo ɓalwal e danwal kala gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko wittiyanke kadi bindi gando tawɗo gandal e nder galle bamum
gorko mo melga wuro jinneji ne safata fiji kewɗi ɗi jiiɗa cirolo wonduɓe kista wonduɓe fibroma dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ne jawra ɓe wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji kecceje musoje ɓalli musoji kala gorko mo melga wuro jinneji ne jawra ɓe wonduɓe prostate haysino prostate makko ko ɓunno ha ala ko heddi so wonani opéré sa jokkodiri e makko joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuro jinneji e nder wittoji mum omo yiite oɗo saaha joni leggal tawi ko cafrogal ko fati e estomac ne estomac ma fotirno foof e nder balɗe tati mbatta ñamde e yarde kala ko kajeɗa kala ko kalanɗa mbatta ñamde hano hannirdi ceerta hen ha laaɓa gorko mo melga wuro jinneji ne jawrani ɓe nusraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala omo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa fannu goɗɗo o wiyete ko yeddi ƴeewa sa ƴetti ɗum joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne yawrani ɓe ƴeewoɓe embauche ƴeewoɓe kayitaji e visa ji kala gorko mo melga wuro jinneji ne andini dendagal kilineɓe mum caggal nde ummi to Madina Gounass o rewoy koto Dakar o waɗa toon balɗe seeɗa ko addi komo artat nocton lamorgo leydi Mauritanie sa yiiɗi jokkodirde makko toon to Dakar base makko ene tawe toon tawi ɗon min ñokkani wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mo mbatta ko 77 714 94 15 so tawi noon kanko ceerno Amadou Tidiane Diallo jiɗɗa jokkodirde numéro makko leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 46 94 21 96 numéro makko WhatsApp kadi numéro makko leydi France ene yaaha mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol palel dande mayɓe Mauritanie Sénégal omo jogui base makko to Rosso Mauritanie to Dagana Mauritanie kala ene tawe ɗon ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorkomo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune mbadden dando faade makko taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto Risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikkina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam Kettude
kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde sappo e jeegom lewru duujal woni lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi habaruji mon e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gueddi Mauritanie o waɗi inauguré kikiɗe alkamisa hanki o pont biteɗo pont d'amitié walla mbiyana pont échangeur mo Madrid ɗe tawe nder Nouakchott ko pont noon ko pont échangeur noon mo hono mum mawnude kay e ngardude meeɗaɗo tawa affaire e nder guendi Mauritanie kala pont o noon wiyete ko waɗe ɗum wiyede pont d'amitié kay ko pont kay keɓaɗo hakkude cilagal woni pont cilagal o heɓa noon ko hakkude kay cilagal hakkude laamu leydi Chine e leydi Mauritanie pont noon o ustama ustu kay oɗo pont ngarɗo fewi ma o ɓeydu kay mbaadi Nouakchott laamon ko lendi leydi ndi ma o kadi ɓeydu ko fati ma ustu ko fate embouteillage uji ha no hannirta ni e nder Nouakchott laamorgo ngo pont o noon ine pont o noon koni tigui woni no sifiri juutedi makko ko 250 métre so tawi ko jaajeni makko ko 19 piccal joyyi woni 19,5 métre so tawi noon ko fondation makko noon waɗa hen ko 4 poto walla mbiyen pied hen pied kala ne aafa fodde 60 métre woni juutedi tawi ko profondeur omo waɗi kadi 54 poutre tawi ko poutre en béton ene tawe makko kadi ouverture uji 9 hen ouverture kala ko 3 métre pont o noon pont route ene tawe makko kadi route ene tawe makko route e entrée ɗiɗi taw ko 2 voies e goto hen kala e kala sens kala hen sens kadi ene waɗi lawol tawi ko lawol vélo ji e moto ji ha no hannirta ni omo foti woni omo tawe makko kadi ko wiyete les feux de signalisation woni feu rouge uji ne tawe hen ɗum foof noon ko ngam yidde ngarɗinde wuuro Nouakchott ngo e ustude embouteillage uji ha no hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen président de l'union nationale du patronat mo leydi Mauritanie hono Mohamed Zeynil Abidine Cheikh Ahmed o joddima ñande alarba ɓennuɗo o ñande alarba ɓennuɗo o joɗɗima e nder bureau ji makko e nder Nouakchott e ambassadeur joɗaniɗo leydi Sénégal e nder leydi Mauritanie biteɗo El Hadji Maguette Seye ɓe jewtidi ko heewi noon ko fate jokkodirala moƴƴal kay to banggue faggude to banggue juulagu kala tawi koye secteur privé hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi woni leydi Mauritanie e leydi Mauritanie e leydi Sénégal ƴewde kadi peeje kay ɓeydude ƴellidde ɓeydude tekkinde kay ƴellidde jokkodiral hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi yeehi heblanade kadi onno Modibo jonde noon kadi ko heblanade ko fati oɗo conseil tawi ko conseil d' affaire hakkude wonio taw conseil d' affaire leyɗe ɗiɗi ko leydi Mauritanie e leydi Sénégal tawi ko kolol ɗiɗi woni ko wiyete deuxiéme session ene tawtora jonde nde noon Leyla Bouhamatou kañum ko kanko woni hoorejo conseil d' affaire Mauritano sénégalais wondude secrétaire général par intérim de la fondation hono biteɗo Cheikh Wula Cheikh de la fédération biteɗo Cheikh Wula Bouassiria ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo guendi Mauritanie o waɗi inauguré alkamisa hanki o 15 lewru mai woni duuji hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi siège woni ñiɓirde société de transport public taweteɗo e nder taweto siège noon e oɗo saaha joni tawe to nder to Bowal laaɗe Pawle Kiringala laaɗe Diwoje ngala ngala Nouakchott o hettima toon noon ko fate explication woni Fama Mouya Kay directrice générale de la société de transport public o famminimo kadi ɗum sifori siège on noon ko coupe étage uji ɗiɗi tawate hen marɗo kay étage uji ɗiɗi mbaɗi bureau ji kewɗi no fewi e saluji salon ngaji kewɗi e nder ɗi tawe hen noon salle ko wiyete salle d' opération ko fati kay e juɓɓudi réseau ɗi ene tawe hen kadi salle de formation woni salle to heblo watte tawi on salle ne wawi nawde ha 4 neɗɗo
ene tawe hen kadi agence commercial ene tawe hen kadi centre bisuji joguiɗe kay hattani wawde gardude ha capanɗe nayya bis ene tawe hen kadi garage et maintenance to bisuji ɗi pewnitte ene tawe hen kadi centre de lavage woni nokku to bisuji ɗi lonnete ene tawe hen tawe wertago ngo temedere jeegom métre carré hoorejo leydi ndi noon caggal kay nde o heeɗi ɗum kala o wawi jolde goto e ɗin bisuji kay tawi ko bisuji kecci e oɗo saaha joni gaddadi gam ƴellidde transport nder nokcode laamugo leydi o jooli e nder bis hen goto o wawi tigui hettade explication ngaji halfinaɓe ɗin bisuji caggal ɗum kay ɓe mbaɗi ƴewdela ummade kay ko wiyete pont d'amitié faade to wiyete Carrefour lekka beyda ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagurgal guendi Mauritanie kalfinade ko faati Kotki woni ministre de l'habitat de l'urbanisme et de l'aménagement du territoire hono biteɗo Niang Mamadou o waɗi visite makko de chantier alkamisa hanki o sappo joyi lewru mai e nder yoga e chantier ji laamu tawateɗi e nder région de Brakna ɓe jettima noon to golle gonɗe mahede kay ko golle gonɗe mahede e ɗo saaha joni ɓe jettima chantier mahgol oɗo juma to wuuro wiyetego Boggi o yettima kadi chantier mahgol stade woni stade tawi koto sport waɗete toon to babaɓe caggal ɗum noon ɓe mbawi yettade chantier mahgol suudu safri toon to Bagna ɗiɗo chantier ji kala noon jeeya tigui koye programme de développement gam tigui yidde ɓeydude ƴellidde leydi Mauritanie tawi koye juɓɓudi hoorede leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani ɗum jeeya ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal Arouna Ndiaye ko tumaɗo ko tumanoɗo kay wargo ko tumanoɗo kay warde hoore toon to leydi France ko dognoɗo ɗo leydi France noon omon dartoyi hoore makko o wiyama teɗɗo ɗon tawi kadi on nangga ko toon to Dakar ko jadiɓe ɗon ɓe hinde BCN woni bureau central national Interpol kañumen teeɓimo kañumen teeɓimo ɓe tawi kay ɓe kañum kadi wonde ballal ɓen wiyeteɓe dig woni division d'investigation criminelle kanko Harouna Ndiaye o yara ko duuɓi nogas e goho o jibina koto nokku biyeteɗo Potier o ɓoyata noon kanko Harouna Ndiaye o waɗi tigui o nawte toon to France o watte kay e juuɗe justice mo leydi France justice o kay ene yiilomo oɗo saaha kala o ñawoji ko ɗon tigui toon o ñawote en keɓani noon andude kay holko haabino kay ko fate détail ngoɗon wargo ngo tuuma ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e oɗo saaha kay Casamance ene tawi tigui en plein campagne tawi ko jeegol ko wiyete noix de cajou koye oɗo saaha noon koye on saaha koye ngan sanga noon ɓeɗo wuyɓe kay wiɓeta koɓe finde ɓe hinde braqueur uji en ko ɗin tigui cuuɓi oɗo saaha kay gam wadde toon jangu mumen ɓe mbaɗi jangugu noon fodde ɓe jani koye fodde capanɗe tati commerçant e dow lawol ummade to wiyete Boussoulouma Niadiou ene tawe e nder commune mo Boutoupa Karana Kounda koɓe noon koɓe kepti e commerce aji ɗi ɗon haalisaji kepte commerce aji ɗi ene qiime ha capanɗe nayyi million tawi ko franc CFA ɓe jaadi kadi dendagal téléphone aji portable ɗe commerce aji ɗi joguino foof ɓe tetti ha laaɓi ɓe jaadi hen nden dadiɓe ɗon woni armé ɓe nani kana haala walla gono wulago ɓe mbawi arde ko ɓuuri yawde yaccade ɓe mbaɗi kay sécurisé diwan o kala gam ɓeydude denga kay e ƴewde so tawi kay ɓe pirodira e ɓeɗon wuyɓe ɗon teskama tigui ɓe jaɓani ko ladde tawi ko faade kerol hakkude mabɓe e Guinée Bissau ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni Niger naɓe ɗiɗo noon tawi kadi ko waɗa joguinoɓe débiteri Hawsa woni yeeyoɓe tew ha tengti noon e tewbuji juɗaɗi ko fate brochette ɓen kalino hanki e habaruji men nangganoɓe kay tawi ɓe nanggano koɓe kirsi ŋew woni ulludu kay ɓe kirsi ɗum gam yidde huttude wadde ɗum brosaji kamɓe ɗiɗo foof noon caggal kay goto ne wiye Issa Abibou emo yara duuɓi nogas ɗiɗi goɗɗo o wiyete ko goɗɗo o ne wiye Aboubacar ɗiɗo kala ko Niger ɓe jeeya ɓe mbaɗama déféré e yesso parquet ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Ousmane Sonko ko hoore jagoɗe laamu leydi Sénégal omo tijja aljuma hande o to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso omo foti wadde toon noon fodde capanɗe nayyi e jeetati waktu woni balɗe ɗiɗi e nder jillu makko noon ma o joddo toon e capitaine Ibrahima Traoré
horejo transition leydi Burkina Faso mawo joddo toon kadi mawo joddo toon kadi nando makko woni hoore jagorde leydi Burkina Faso biteɗo Jean Emmanuel Ouedraogo mawɓe jewtiri ko heewi noon ko fate jokkodirala moƴƴal hakkude leydi ɗi ɗiɗi e nder programme makko kadi ne tawe hen kay mawo joddo toon e ɓesgu Sénégal naaɓe wurɓe toon to leydi Burkina Faso ha tenti toon to Ouagadougou mawo yewtide mabɓe no feewi caggal ɗum noon mawo joddo e jayniyankoɓe ɓe hinde RTB woni radio télévision de Burkina Faso maɓe mbaddotoon yewtere ko ɓuri tentude kadi e jillu kay ko nayimo toon ma wawa tawtorede cérémonie tawa on cérémonie noon ko inauguration ko fati e mausolée moɓe inniri mausolée Thomas Sankara on cérémonie noon ko accetta janggo ɗum waɗata so tawi kay ala ko faali jagorgal mo yahani goto Ousmane Sonko yahani goto mo yaade sete timmuɗo e ɓe yaadi tawi hen jagorgal kalfinangal ko fati e gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele woni ministre des affaires étrangères hono biteɗo sokhna Yassine Fall mo yaadi kadi e jagorgal kalfinangal ko fati koninkoɓe woni ministre des forces armées biteɗo Dame Diop ene mo yaadi kadi e jagorgal kalfinangal ko fati coftal ɓalli woni ministre des sports hono biteɗo Khadim Diana ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ɓoyata toɓoji kay ɓoyata julde taske kay e nder leydi e nder windere kala tente leydi julɓe oɗo saaha joni leydi Sénégal woni koye heblade tigui fati e ndeɗon julde taske koye ndina mbadi noon hono gouverneur mo Dakar o wawi sifde kayit kay woni circulaire on kayit noon ko hollirde kay wol nokkuji jamiraɗi e nder Dakar kala nder région de Dakar kala nokkuji jamiraɗi kay to namirdi ndi foti yeyede woni to foti waɗede dare ha joni ko leydi Sénégal keɗen alkamisa hanki o debbo goto jeeyato leegal bitegal Leybar Boy yiɗino Leybar Boy to Saint-Louis o yiɗino tigui yaltude aduna o yiɗino wartade o weddi hoore makko noon koye nder maayo woni fleuve mo Saint-Louis yiɗnode wartade ko Allah faabimo noon e ballal wondude cuusal e jawgol oɗo biteɗo Mohamed Diop noon nde tini tigui o fiyande o yani wartima yiiɗi wertade o fiya ndiyam kañumne ko ɗon e ɗon fiya ndiyam gam yidde faabademo e dandudemo nde sapeur pompier en garata kay tawi yaltinimo e oɗo saaha joni noon omo wuuri andaka noon holko saabi o yiɗno yaltude oɗo aduna ha joni andaka ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Moustapha Diop ɗon caggal nde wutte makko teddugal wonde sarɗiyanke wonde député l'immunité parlementaire caggal nde ɓorta ha laaɓi kay e oɗo saaha joni o waɗama convoqué tawi ko commission d'instruction de la haute cour de justice kañuma convoqué mo kanko Moustapha Diop noon o jeeya tigui koye jagorɗe joyyi kay jofaɓe feɗendu e la saaha laamu Macky Sall tawi ko tumaɓe kay ko fati buñare bolguigor koppereje kewɗe no fewi e saaha laamu Macky Sall na joya noon ko e saaha kay tawi koye saaha Covid 19 haalisa teskade noon ene ngakki kay e fond Covid 19 ene qime tigui ha ujunere milliard woni 1000 milliards tawi ko franc CFA on haalis noon ko ɗum tigui woni ko laamu kesngu e oɗo saaha joni yiiɗi kay yiilade tettude ha laaɓa artire e bojuji leydi ndi e ngana sanga noon e saaha Covid 19 o tumati kanko tumaɗo hono Moustapha Diop o wonno ko ministre du développement industriel ko tuma kanko tan noon omo dirtini qime ha temedde 9.3 millions tawi ko franc CFA Moustapha Diop noon koko yeddi ɗum ha suuri ladde o wi kay wonde kay laamu ngu so wona tigui ene wela tonjemo ene yiiɗi tunwindemo kono kay kanko mo laaɓi ceera haydara ala ko tumimo ko haydara ala ko andi hen ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni kedden jen ha toon to Kidira ɗon taskama ko oto liɗɗi ɗon caggal kaydi ari ha Kirol hakkude leydi Mali e leydi Sénégal ɗon to Kidira ko ɗon tigui oto ruppiti jeyge ma en ketto cimtol ɗum waɗi ko kikiɗe aljumaɓe ɗo ma en ketto cimtol musidɗo men hono Gawlo Balejo assalamu aleykum rahmatullah dare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma haali Abouba a salminama yettama juurama no jiiruɗa ɗum ni ko noon tigui wayi natirde e Mali ɗo e frontiére e Kidira noon banggue douane Sénégal o ɗon woni oto liɗɗi mo gandanɗa mo jiiɗa ɗo no firgol liɗɗi garɗo tan ha yetti to gandanɗa hoore maɗa woni to douane ɗo ko kanko woni mo jiiɗa ɗo ene sumiriɗani ɗum noon bandiraɓe ko hoddiɓe tan bandiraɓe ko oto ko e dow goudron he o woni to naaɗi yetti douaniéɓe ɗo
omo yalta Sénégal omo naata Mali ko ɗon hade makko yaltude Sénégal to frontiére ko ɗon woni to sumirindani o dow laawol he noon kadi wonno ɗin gandi kadi sapeur pompier ala ko ma immoɗo ha Bakel arate Bakkele ɗo e nam ko 65 kilométre ande 65 kilométre nde oto immoto toon ara faabo oto cumɗo ɗo e nam aɗa hankkadi tawan ene wayno oto kam tawan ko sumanno sumi ko ɗum tagi tan ha hande ɗin ɓeydo erade bandiraɓe e laamu ngu tan nde wallata ɗo kiidira ko frontiére ko nokku natirɗo te ko frontiére mo ganduɗa leyɗele kewɗe ko ɗo ndewata sa ƴeewi ko rewata ɗo e leyɗele ene wayno leydi ɗum noon so tawi tan laamu ngu kadi ne wawi wattande yimɓe hakkille ko wayno sapeur pompier kam dañi waɗaɓe détaché kam e équipe mumen mbawa joɗade ɗo enam pour wawde wallude bandiraɓe ɗum tan min jinno hollide ɗon e andide on hande ɗo enam e ñalawma meɗen alkamisa hande kikiɗe ko ɗum woni ko hirri ɗo enam e kiiɗira woni frontiére mo kiiɗira ko ɗum woni ko kewi ɗo ɗum noon weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinama ko musidɗo moon seydi moon gawlo moon gawlo baleji ɗo e kiiɗira en calmini hettiyankoɓe heeɗiyankoɓe yo Allah hokki en wadde jaam. Gawlo Balejo golle ma jooɗi peewi kiijira kay hannde no foti mawnude ni e valeur mo jogui fayida mo jogui o tawi kadi ko keerol hakkude Mauritanie e Sénégal keerol hakkude Mali e Sénégal kiijira kay hannde foti ko jogade infrastructure timmude kay ko wayno sapeur pompier en e gueɗe kewɗe no foti tawe ɗon to Kidira to kiidire ko ɗon tabortoɗen payen to leydi Mali hono chef d'état major des armées mo leydi Mali holliri alkamisa hanki o holliri alkamisa hanki o wonde kay sappo e joyi mai wonde kay ɓe taaƴi commission on commission noon halfinati ko fate halfina ko loyde ko fati kay e ɓen jamboreɓe woni civil en majjinaɓe melew kay e nder majjinaɓe melew e nder ngoɗo wuuro wiyetengo jaforaɓe noon tawe e nder falde mofti tawi kadi foof ko fulɓe ƴettaɓe kayne nawa ha ɗo ronkama ande to ɓe goni tawi kadi ɓe ƴetta ko guila ñande 12 lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi no gonɗen ɗum commandant militaire kalfinaɗo nden falde o yettima toon noon guila ñande 14 e 15 lewru dujal gonɗen du omo addi toon noon e seti timmude tawi ko militaire uji ɓe kettima noon témoignage uji waɗi tigui ɓe kettima yimɓe wuuro ngo hewɓe kay pamminiɓe tigui walla puɗɗima haalandeɓe kay yoga no ɗum ɗon wawno ardude no ɗum ɗon kay arduno ɓe kolliri noon o holli hewɓe noon kolliri kay wonde ko dadiɓe kañumen tigui gaari ha e nder wuuro ngo cufti yimɓe jaadi mumen ɓe nawi yimɓeɓe ha ɗo andaka taw holto yimɓeɓe keewi to yimɓe keeɗi kanko chef d'état major noon o holliri tigui wonde kay maɓe darono doole mabɓe ponno loyde waɗe hen kay enquête jaaƴe waɗe hen ha lumiére waɗi tigui ka ɗo haala e oɗo saaha joni jangteteke nder leydi he ha joni ko leydi Mali keɗoɗen to Bamako laamu transition Mali nana darino doole mum ponno kay heblanade ko fati e ndungu hikka gam falade ko fati e yolade woni ko wiyete inondation koye ndina mbaadi noon ñande alkamisa ɓennuɗo hanki o 15 lewru dujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi Abdoulaye Maïga hoore jagorɗe laamu transition ngu o rokki coup d'envoi ko fati e puɗɗugol campagne noon kata fuɗɗugol campagne tawi ko rende Bamako e yoleru cérémonie noon waɗi koto nokkulegal bitegal Bananka Bougou tawe nder commune 6 mo Bamako golle ɗe noon ko fittude golle ɗe noon ko fittude e sukkidde caniveau ji wondude rigolaji e ittude ñonkoto ha laaɓa ñonkoto kala ha laaɓa e nder Bamako yidde laɓɓinde wuuro Bamako go ittude laɓɓinde kay nokkuji kala to ndiyam rewata kay beele kay so diƴƴi ɗe gaari enen ndega jaaha lawol mumen tawa watta yo layru ko ɗum tigui woni yidde mabɓe e oɗo saaha joni ɗum tigui woni koɓe jiiɗi wadde e oɗo saaha joni ina wawi noon ene hollirama noon ndungu rawane ngu noon teskama tigui e nder Bamako 9 yolayru ɗum woni ko teska e ndungu rawane e nder Bamako tawi kadi saabiɗo ɗum ko caniveau ji e rigolaji ɗi cukkinoto ndiyam fonno rewde ko kurjiraji dufa ɗon tawi kadi ko ɓuuri hewde ko yimɓeɓe kewi rufde ɗin kurjiraji e nder ɗin caniveau ji ndiyam ari donc yaade ha ɗam ndiyam wawa nattude e nder galleji wawa hadde nattude e galleji e beddaji saabo
yoola ɗum hikka noon ko ɗum woni ko laamu ngu yiɗi heblanade kay ɗum saabi noon ɓe jaltini enveloppe kewɗo haalis no fewi kene qime ha de piccalla 56 2,66 milliards ɗum noon gam yidde laɓɓinde wuuro Bamako ko yidde ubbidde kanivoji ɗi kala e heblanade ko fate ndungu hitande 2025 ha joni ko leydi Mali keddoɗen witeɓe des experts ko fate sécurité routière jeeyaɓe nder fedde AES woni alliance des états du Sahel ko leyɗe tati woni leydi Mali leydi Niger leydi Burkina Faso ɓe mbawi rendaji expert uji noon ɗe leyɗele tati ɓe mbawi wadde potital mabɓe jonde mabɓe tawi ko jonde golle e nder Bamako lamorgo leydi Mali jonde ɗe noon waɗi ko ñande 14 ha 16 woni ñalawma hande o 2025 e gardugol secrétaire général du ministre des transports et des infrastructures biteɗo Mama Djenopo joddino jonde ɗe ɗon ɗiɗo expert uji hono biteɗo Regma Zongo on ko directeur général de l'office national de la sécurité routière mo leydi Burkina Faso wondude colonel Hamissou Ousmane on ko directeur général de l'agence nigérienne de la sécurité routière wondude biteɗo Ousmane Maïga kañumne ko directeur général de l'agence nationale de la sécurité routière mo leydi Mali e yimɓe hewɓe wonɓe no fewi mbawi tawtorede ndeɗon jonde ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kayim e heblanade ko fati yangara e ɓeydude nden kay kisal yangara autoji e koyɗe kala e nder fedde witede AES woni état alliance des états du Sahel ha joni habaruji men demgal pular sennumima to leydi Mali koto leydi Tchad padena mennoɗo wonde hoore jagode leydi ɗi leydi Tchad biteɗo Succé Masara wiyama teeɓa koye nder galle makko noon koye nder galle makko ɓe garinimo ɓe jaadi e makko ɗum ko aljuma hande o sanga wendoga kanko Succé Masara noon ko kañuma woni hoorejo landa tawi ko landa dawrugol lunda wiyete kay les transformateur yimɓe galle makko noon e ardiɓe landaka kala kolleri ha ɗo kay gandano tigi holkoɓe holko nanguiranno kadi gandani kadi holto nawa minute aji seeɗa noon caggal nde ɓe mbaɗi nden haalande hono procureur de la république mo leydi Tchad waɗino tigui kañum ne waɗi point de mum de presse hollirde kay holko saabi omo nanggue o wino wonde Succé Masara kañum tigui wanno audio mo waɗi haalande mo e réseaux sociaux noddude fitinaji e filnitare e gañam tumaji taw ko via réseaux sociaux ɓe kolliri noon audio ji ɗi noon ko audio ji ɗi ɗon o wanno ɗi kañum saabi kay ha jango walla ha jango tigui waɗi toon to wuuro witengo ha jango waɗi to wuuro witengo Mandaka o ene tawe nder région mo Logane occidental ene tawe to banggue worgo ɓaɗo hirnangue leydi ndi e nder nguna jango noon waɗino 4 e ɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittari men waɗi kadi barmuɓe hewɓe no fewi tawi kadi ko ɓuuri hen hewde ko rewɓe e kurkaji ko sanga 5h55 ko nden tigui woni de dadiɓe gardimo galle makko caggal kay omo ɗaari ko ɗon pelmi dabal mbawi tigui minidemo o finirani sese ɓe jaade makko hono no holiri kay vidéo de surveillance tawateɗo e nder galle makko koto leydi Gabon paɗen Ali Bongo ko gonnoɗo hoorejo leydi Gabon e galle muɗum woni joom suudu makko e ɓiyu kala tawetenoɓe to kaso kamɓe kala ɓe goppitama ha laaɓi oɗo saaha joni ene wayno ɓe ƴetti laaɗa maɓe ndiwaka ɓe ummima toon to Gabon holto ɓe jaɓani koto Luanda ene tawe nder leydi Angola ko galle lamorgo Angola noon kañum tigui ɓayini habaru o tawi kadi ne yaadi e nate woni tigui photoje e nate ɓosoje e vidéo ji kala tengtinde habaru o joom suudu Ali Bongo biteɗo Silva wondude ɓiyi ko biteɗo Nourdine Ali Bongo kene wona balɗe joyi joni koɓe goppano ha laaɓi koɓe nanggano noon ɓe nangga ɗon koye coup d'état mo Brice Clotaire Oligui Nguema wanno 2023 ko guila nden ɓe nanggano e oɗo saaha joni ɓe poofa kenal lakkitare toon to Angola koto leydi Guinée paɗen RPG woni rassemblement du peuple du Guinée ko landa Alpha Condé gonnoɗo hoore leydi ndi ardino kana landa noon ardiɓe landa ka kolliri mette mumen no fewi e nanggugol secrétaire permanent landa ka biteɗo Sékou Condé ko alkamisa hanki o nangga e nder siège landa ka caggal kay nde o nodduno yimɓe omo waɗa conférence makko ko ɗon tigui dadiɓe policier e gendarme ɓe kala gari dartinimo cari arnoɓe ɗon kala ko ɗon ɓe jaadi e makko ɗum noon woni mette no fewi ardiɓe kaɗo landa wiyete ka RPG ha joni habaruji men ɗemgal pular e nder dogre Afrique jabboten ko musidɗo men walla mbiyen jende leydi duttoɗen toon to leydi Sénégal jen ha to Madina Gounass jabɓuɗen musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah.
Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ghali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe toɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinema Ghali Abouba Kabru nen ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass kala nde daka mawɗo yawti daka Madina Gounass o dakaji goɗɗi en ndew hen daka mo Tonguia e daka mo Pakour eɗen gandi daka mo Tonguia fuɗɗi heddinan ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi 1987 ko on tuma daka Tonguia fuɗɗi eɗen gandi noon janggo aset so Allahu lamɗo jaaɓi ko nden daka o hirdete faye toon to Tonguia so walama noon jamma ɗiɗi jamma tati jamma tataɓo subaka muɗum ko nden daka o sakoto e on saaha kihiɗe muɗum kadi hirde faye toon to Pakour eɗen gandi daka mo Tonguia woni koye nder commune mo Lenkiring e eɗen gandi oɗo saaha won toon koɓe ganduɗa ko bajjirankoɓe taweteɓe on diwan ko ɓen gondi toon ɓe ganduɗa ko almuɓe ceerno hay hunde e almuɓe fulatnaɓe wonɓe on diwan kala kamɓe kala ko daka so ari eɓe jaɓɓo ɗum ɓe jaɓɓo on ceerno elata toon garo ɗowde daka o kamɓe kala ɓe belti oɗo saaha kala dakaji ɗi e tuuri pewnteɗi nokku ceerno e foof hoɗorde mum ɗe fewnama ha feewi caaliki ha kadi jama kadi julteɗo foof fewnama ha gasi e ballal on diwan mo ganduɗa ko badirankoɓe tawde on diwan hay wondi mabɓe kala e kuuɓal gam etade jaɓɓade hoɓɓe janggo asata o nden daka o hirde fayet toon to Tonguia waale jamma tati bandiraɓe kala ene belti en beeti hay hunde kadi e wuttudego Madina Gounass kamɓe kala moɓe gar kadi e daka o gam kadi wallodirde e yimɓe e on daka taweteno daka o noon kala ko ganduɗa ko yamirtuno e ko haɗerno e nder daka mawɗo kala ɗum ko woni ko haddete toon woni ko yamirte e on daka mo Tonguia so gasi noon caggal muɗum hirden mbiɗen ni payen toon to daka mo Pakour on kadi hon noon ko jamma tati walte toon subaka muɗum waɗe duwaw eɗen gandi kadi asete janggo so arti so Allahu lamɗo jaaɓi Ghali Abouba woni to daka mo ganduɗa ko mbiyete daka paƴƴama ɗum koye nder leydi Guinée Bissau on daka toon waɗata so Allahu lamɗo kala hitande kadi on daka ene waɗa toon kadi inchallahu walla koye lawol woni en jetti bandiraɓe kala en jaarama no fewi ko musidɗo mon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinema Ghali Abouba. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre ko an uddi kabaruji men e nder leydi Sénégal noon sen ummima to leydi Sénégal jabboɗen ko musidɗo men sehiɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juuram en calmitima Ghali Abouba calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaruji men ɓurtentude e dongre Afrique ñalawma ndo puɗɗo noon ko leydi Mali toon ene wayno de gila landaji politique pusa toon gila ñande altinare 1 lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon ene wayno de ɓe mbawi kamɓene ñande alarbare laamu ngu e huccidire e taw kadi ko caydi yankoɓe gam haalande ɗum wonɗen gueɗe ko fate on pusgoji ɗin landaji kono noon ɓe mbi noon ko fayi arde ɓe mbaɗa feere kadi ɓe ƴeewa kuccam kesam ko fate nder leydi ndi noon addani noon joom landaji dawriyankoji ɗi kañumen mbawi hollude mette mumen yeeso ñawoto mabɓe townu du gam wiide de koɓe mbaɗa ko hay hunde ala ko ɓuuri ɓe mettede ɗumen Côte d'Ivoire ene wayno balɗe ɗi caggal Tidiani Thiam gartinoɗo taw kadi ko landa PDCI landa ɓoyɗo no feewi landa taw kadi ko lundiɗo Alassane Dramane Ouattara eɗen gandi oɗo landa ko guilay fait boigné ɓennoɗo ardade leydi ndi sosno oɗo kaɗo landa ene wayno de caggal nde Tidiani Thiam wawi kay wiide ɓorade e gardigu kaɗo landa ɓe keñori ɗum no feewi noon yidde wadde congrès extraordinaire ɓe juɓini ɗum e ñande alarbare 14 lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ene wayno noon fodde kay 45 taw kadi ko site ɓe nder leydi e ɓe gaari hen kono noon ene teska tan kanko Tidiani ka Thiam ko haalpulaar mbiyata ko ala ɗo yano wontiɗo wonno ko kanko tigi arti e gartigu kaɗo landa PDCI o dañima won 97 taw ko dande wonan ɓe yo jokku kay ardade kaɗo landa PDCI toon to Tchad yimɓe 35 basi pittali mumen taw ko nangodiral toon to hirnage worgo leydi ndiyete toon to Éthiopie to nde ko front de libération du peuple du Tigré woni TPLF ko ɓen tigi oɗon taw kadi ko goomu toppitingol lawɗingol woteyi ko ɓen tigi jowi kaɗo landa ɗum noon ene wayno ka landa ɓoyka no fewi mi waɗima wono duuɓi 3 ko kamɓe ni gartino taw kadi ko Tigré
ene wayno de ko kamɓe tawi oɗo commission affaire lawdigol woti yowi kaɗo landa e ɗum noon e wiide kadi ɓe ɗoftaki mataw ko gueɗe e piyaɗe ɗe yer ɗum waɗi oɗo saaha koɓe yowaɓe toon tan RDC Congo to nden wayno sénateur uji mabɓe kamɓene mbattata koye ittude heɗɗaw Joseph Kabila mennoɗo ardade wono leydi mabɓe tawde ko toon ene wayno ko gonnoɗo kadi caggal gonɗo toon to caggal hono leydi o tuma noon ko wadde gueɗe ɗum noon wallude ko wiyeteɓe fedde M23 kadi kamo ko tuuma kadi e waddemo kadi ko wiyete crime de guerre ɗum noon ene wayno de ko ɗum ɓe mbaddata ɗum noon e taw wadde ittude noon heɗɗaw ngoɓe tottuɗomo ngo Ghali Abouba ko ɗum de tongunen habaruji men ko fati e dongde Afrique e ñalawma hannde o taw wonno ko e dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj yo jaam jogomon. Allahumma amin. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi. Takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Daf to Mbour ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 Nouakchott ha to galle makko Daril Barka ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Tolle ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓiri koto leydi Russie puɗɗorena Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie o wayli gonnoɗo kayya gardinoɗo o waɗi gonnoɗo mawɗo armée de terre leydi ndi ko para décret ɗon mo sifiri jungo makko alkamisa hanki o 15 lewru me jamma o hollir tigi wonde on o itti ɗum e gardigo wonde commandant de l'armée de terre e oɗo saaha joni o wattimo adjoint conseil de sécurité de Russie ko poste noon paydude no fewi saabu kay o ɓeydete tigi ko ɓattade e kanko Poutine inde lomto makko ɗon suwa taw saktede kono hakkillaji kewɗi kay nangi ko oɗo général biteɗo général Mordivichev ko kañum jogori lomtademo ko kañum jogori waɗede mawɗo commandant de l'armée de terre mo leydi Russie ko leydi Turquie paɗena kaldigal hakkude délégation ngaji ɗiɗi woni délégation Russie e délégation mo leydi Ukraine no jaam e kisal artir no fiyande dartori hakkude mabɓe ngal kaldigal noon ene jokki toon to Istanbul e nder leydi Turquie toɓɓe tati noon ɓurɗe jojjude kay waɗude kay jojjude ko ɗum woni koɓe jewti toon ɗen toɓɓe tati noon toɓɓere arwanirde nde woni tigui ko fati cessez-le-feu woni tigui dartinde fiyande kay oɗo saaha joni hakkude leydi ɗe ɗiɗi toɓɓere ɗiɗi ɓerene noon ko ƴewde kay holno Volodymyr Zelensky hoorejo leydi Ukraine kañum e nandu mum hono Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie holno ɓe mbawa kay fottirde kamɓe ɗiɗo ɓe mbawa joddade tawa ko ngasa woni ko wiyete tengurengu toɓɓere tati ɓiri nde noon ko gostidiral prisonnier ji banggue kala leydi kala ne woppita ujunere prisonnier woni tigui ɓe mbadda ko cippal taw ko haɗa to banggue prisonnier ɗeɗo toɓɓe tati ɓuuri kay tengtude koɓe jewti toon e nder nde ɗon jonde musidɓe tedduɓe ko weli dumata ko gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to Kidira ko Gawlo Ɓalejo toon to Madina Gounass wuuro teddun ko Amadou Samba Lo Robino Afrique ko Alassane Oumar Mbodj en nanga noon kaɓirɗe ha mbawon heɗade min ha no hannirta ni ko minen Saydou Abouba e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba ɓurɗo lollude jolam jabiri ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on